KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal jettuɗe nallen juule Mouhamadou Toubatou pour windere jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasila men Nourdina Hammad Aliou Rahi e ndewre makko en juurima ɗon dendagal seeranɓe fuutankoɓe en jetti Allah kadi dokkuɗe hande kadi cellal hokken coftal ha mbawde arde joɗanaɗo ɗo bandiraɓe jonde men no gewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha taw ko émission meɗen modde ar taw mo ganduɗa ko ɓinguel moon baydiragal mon bandiragal mon dewi min kem wiide Sali DIA debbo mañam liidu bani buudi sippa toroɓe sippata jam liggey waɗande on hande kadi en jetti Allah ne garɗen joɗaɗo ɗo jodde tigui pulaagu e bisma ɗo kadi bandiraɓe worɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ko worɓe fulɓe tigui jeeyaɓe fof e fuuratoro e taw noon ko bandiraɗo gorko biyeteɗo Oumar Gaye taw noon ɓuuri lollirde ko Gaye El Prési taw mo ganduɗa ko windi yanke e witti yanke kadi yimi yanke on bismiɗen ɗo hande kanko woni hande junggam nano ni kono kadi omos mboɗo sawdi ɗo kadi e miñiraguelam kadi mo korsinmi kadi mo ganduɗa baɗɗo sababu ni kanko hoore makko garangal makko ɗo hande taw kadi ko gorko tigui daraniɗo développement e nder Fouta meɗen tigui biyeteɗo tigui Samba Diawara jeeyaɗo Fouta o Thilone daga weeli koye lewole e nammade gorko mo ville verte noon mbiyat moom Thilone ville verte ndawno ko gorko daraniɗo développement wadde noon en calminiɓe en juurimamaɓe hokka tan konngol bandiraɗo gorko El Prési walla Gaye El Prési Oumar Gaye o salmina bandiraɓe ɓe Oumar bisimilla ma e plateau meɗen moddoyaro mbani mi salminam no feewi mi salmini yeɓenkoɓe Piindi TV foof donc Oumar Gaye ɓinguel moɗon windenke moɗon e wittenke moɗon jeeyami ko wodduru guesel maaji dankel tamoroje to salligaji mbaɗi deɓele kursaji mbaɗi annoje jeeyami ko dande maayo mon sa bempeje min komi biyo mbimi mbimami mo yi kam nani komi fuutanke kongolam artata mayɓe kone finino ɗaniɓe kongolam ne wuɗɗide haqqillaji yoga e mawɓe sukaɓe so tawi goni hettiɓe wona jogade mi peewal wona jogade mi gandal moni kala won ko Allah rokki ɗum min o loɓiɗum ko bindol indam ko Gaye El Prési kode Dieynaba Aguibou min tokatam felle jihaad so mbiyeten ko elage ma hal fuutimi nenam fitti lawol wi kam koddam ya ko min ceerno ma babam downi kam wi kam Oumaram e nder poésie inchallah manan fi indema min ko Allah hokkum ko gondumi jaadumi dawnene baba mbiyetemi ko dow hawre amin Oumar kode Dieynaba assalamu aleykum donc ko Oumar kode Dieynaba Aguibou Allah jarama a jarama Oumar a weltanama garen Gaye jungo meɗen ñaamu o calminen ɗon Samba Diawara bisimilla ma émission meɗen moddeyaro eyi assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe ayango men Piindi TV mi salmini moni kala inde yettode mi salmini Sali DIA jodiɗɗo o e Gaye wonde towaɓe oɗo émission ɓe foof mbiyemi ko Samba Diawara ko Thilone jeeyami merci beaucoup Allah jarama Samba wadde noon ko haade meɗen woɗɗoyde émission he eɗen calmini eɗen juuro eɗen beltono sponsor meɗen leader so tawi a nani sponsor meɗen leader noon ko KP mo Elas Demba Ka KP mo gorko pullo dañƴo artire leñol ngol joom EDK joom celif cikkal wadde noon mbiyen KP ko transfert d' argent mo ganduɗa nani oɗon mbawi yaade par Play Store walla jehon app store wodande jogiiɓe iPhone uji ɓe mbaɗon téléchargé KP son mbaɗi téléchargé KP ko comme transfert d' argent ji ɗi foof kono noon ene waɗi différence woni noon différence hakkude muɗum e transfert d' argent ji keddiɗɗi ko kañum ko 0 franc
so tawi aɗa verse ko 0 franc mofta kalis ma ko an jeyan hoorema saɗa tiro ko 0 franc haydara yoɓata so tawi kadi aɗa neldemi min mboɗo jogui KP an aɗa jogui KP ko 0 franc haydara yoɓata wadde noon eɗen gandi ɗum meeɗa wadde c'est la première fois ɗo e Sénégal wadde noon bandiraɓe foof jeeya mbaɗa feere mbaɗon téléchargé KP mbaɗon no min mbaɗi ni a mbawon tigui dañde heewol momin dañi o inchallahu rabbi wadde noon ko wiide en jitti Allah en jitti Allah temba ka gorko pullo daño artire leñol ngol dendagal ɓiɓɓe fulɓe mbaɗe feere jahon mbaɗon téléchargé KP portoboli moɗon transfert d' argent mbaɗon ɗum utilisé oɗon mbawi yoɓten kadi facture aji moɗon kala ko jiɗɗon oɗon mbawi kadi son gaari boutique aji amen kala ko mbawɗon sodde oɗon gustane hen so tawi kadi ko jogui waddano joguiɓe autoji ɓe son coodi essence kala ɓe jooɓa toon ujunere ko 900 min jomnoto on wadde ɗum ala ko ɗum welde wadde bandiraɓe foof yo jeeya paya e KP tawno KP ko ballal Allah ballal miskineɓe wadde noon en jetti Allah en jetti ardiɓe galle ɓe jetti bandiraɓe gorko Dawoudou Moussa Dia en jetti tigui mawni ko Harouna Moussa Dia ko noon tigui directeur men général Kawba Samba Diop ko ɗon tan dewten calminen personnel Piindi kala heeɓiyankoɓe Piindi kala caggal nde mbaɗɗen présenté invité ji meɗen ɗiɗi eɗen garta gayi e gayi El Prési mo ganduɗa ko windiyanke omo addori ɗo deftere mo ganduɗa ko deftere premier deftere makko mo windi ɗum kono noon ko haal ɓureɓe kewi wiide ko konngol ñaƴata koye hunnuko jomum duttitanmo konngol tan o waɗa men présenté nde ɗo deftere nde ganduɗa ko deftere wonko woni hen tigui tawi ko e nder français o wi ɗum ko un séjour à la bibliothèque donc mo waɗan en ɗum faram facce e nder PULAAR o haalan en holko ɗum firti e nder PULAAR nde tawno ɗum haalpure mbiyata ko konngol ñaƴata koye hunnuko jomum ɗum ɗon noon gayi konngol artema kalanamin deftere nde holko nde yahata e deftere nde nde wiyete ko un séjour à la bibliothèque so tawi koye français kono so mbattimi PULAAR noddira ko jullam to fawru gandal jillu am jullam to fawru gandal nde yalti koye 2022 16 mars 2022 ɓennu ɗo watande dañi hiran inchallah e ko deftere mo ganduɗa e nder mayre mbiɗa haali hen gueɗe kewɗe seeɗa ko wayno iwdam holto gummimi mi haali hen mi sifima hen Fouta no fewi mi haali holno Fouta woniri holno Fouta wurdi e ko wona ɗum ko so naati e nder Fouta woni Dana Maayo to gummimi mi haali hen Dana Maayo aussi kotki Dana Maayo e tout e wodduru aussi saabu min komi woddurnade ko ɗon jibinami ko ɗon mawnimi e ko wona ɗum ko mi haali kadi ko wayno Daka Médina Gounass saabu eɗen gandi hande en ngala ko ɓuuri Daka Médina Gounass e ɗum ɗon ko première partie o mi waɗi partie goɗɗo on ko haalta ko affaire gilli saabu hande yimde walla windude tawa haalani gilli wona hunde newide saabu hande eɗen gandi fof ko gilli so haali gurdam kala ko gilli d' abord e ne waɗi partie goɗɗo mbiɗa sifo hen sernaɓe meɗen e waliyaɓe meɗen donc guiley Cheikh Tidiane guiley Cheikh Oumar mi faltaki kadi Serigne Touba Baye Niass e waɓe noon sa ƴeewi famille si foof nani hen Tivaouane ha toon to Fouta woni ceerno Mouhamadou Samassane ceerno Abdoul Mamoudou Ndiaye imam ratib ɓuura men ne tawe hen e quatrième partie o on ko vie de poète c'est à dire gurdam windi hen ko foof ne tawe hen guiley miijoji guiley yeywede guiley voyage fof kala temo miijiɗa nane e nder deftere nde wadde sen mbelama mbiyen deftere nde ko fawu gandal woni ɗum ko heewi nan soome e nder mayre wadde noon ko wiidemo bonne continuation kadi mi arte e ma seeɗa en tant que ɓiɗɗo fuuranke mo ganduɗa ka dande mayanke woni no mbiɗa ni hoto jangguɗa beele ko Fouta jangguɗa ha keɓɗa bac ma garɗa ga e Dakar beele kadi gattanamin seeɗa e parcours e jangde ma eyyi min ko wodduri jibinami ko ɗon mawnimi ko ɗon janggumi ha dañmi ko wiyete BFM paami lycée mo Guidjilone ko toon dañmi bac en 2019 caggal ɗum ɗon mbaɗami orienté université Saint-Jacques de Ziguinchor ko toon jangganmi oɗo saaha ni ko wiyete lettre moderne o saaha mo kaldi ten mi pari licence am donc ko ɗon jartimi oɗo saaha ko ɗon jarteɗa oɗo saaha yalla wallititi cellal mi ara ga e junggam ñaamo mi fayi to gorko mo cilon daga weeli koyle wele nammadi o woni Samba Diawara joom cilon ville verte Samba min ganduma kono min gandirma ka acteur de développement min gandima ka dariniɗo kala ko fate ɓamtare Fouta
ɗum tagui kala kadi ɓamto Fouta aɗa wallodiri e muɗum gartana en seeɗa tan e relation ma hakkude ma e gay hol tanka kadi annene neɗɗo joom gandal kadi jiɗɗo kadi ɓamtade Fouta holno jiiruɗa ɗum ɗo holko wawi hande wadde apporte Foutankoɓe. Merci grande sœur et pour votre question. Voilà, gay min ganditiri ko en 2019. Apparemment min den parcours min horam dañi parcours en 2019 lycée Thilogne. Madame orienté Casamance moy Ziguinchor min bokki université Gor min bokkani département min badam ko droit kango ko lettre moderne pratiquement min jitirta ni université to min jangato e to min jangato wudditiri maintenant min dendi association goto ne wiye amicale des étudiants ressortissants de la région de Matam nder amicale o kanko non secrétaire général min gomi hen président de la commission sociale et pédagogique président de la commission sociale dimanche nder hen jimi vraiment engagement mako nder amicale o jimi également darne mako nder université o en même temps à chaque instant mbori yemo jogui deftere mako omo winda kala cérémonie badɗo omo nodde omo waɗa pressé enen noon en kewani wadde promouvoir ko jeyɗen kewɗen ko wadde promouvoir goɗɗum mbimi wi ko mboɗo jogui relation pour mo ganduɗa mboɗo jokkotiri mumen hol jagge mo ganduɗa en tiiɗi ko borom télé ji en walla ko borom de télé en ligne walla ko des télé walla ko des radio je pense que min mboɗo wawi wadde feere ha kanko o daña plus de visibilité ɗum tawi kalmo gandumi vraiment joguiɗo ko wayni hen mo wawa jokkotirde ɓe wara o hollire talent makko wara kadi o hollire son savoir faire janggo e jaam so yimɓe cuhli par exemple gendi yanke baaɗon makko ni taw jahara banggue goɗɗo to kanko noddata ɗum ga ko neɗɗo dariɗo très franchement parlant ko darniɗo leñol ngol au delà de aspect makko de talent makko mo jogui o c'est un citoyen averti to hoori vacances o jotta tan o wi ko garde vacances ko waɗa participer ka activité de développement gonɗo toon o kadi min gantiri kadi dans le domaine goɗɗo parce que dans le cadre de l'environnement aussi c'est un acteur là-dessus il travaille dessus il plante des arbres so yi Fouta il reboise il entretient manam dal mboɗo yiyamo nder hooram c'est comme si que ko min woni ɗon somi yimo ok e ɗon tan seeɗa haɗomi artude e makko e ko mbiyata awde lekki ko par ce que min ko hen gandumami Thilogne ville verte no foɗen gande ko lekki woni gurdam holko huccini Samba Dia wartane awde leɗɗe kadi holko mbatta hen kadi lancer message ma pour wawde wadde motiver sukaɓeɓe fof yoɓe mba hande no mbaɗa ni haaɓe gawa leɗɗe par ce que ene foɗen gande hande wokkere wonde e nder Fouta nde tagui ɗum ko wasa men jogade leɗɗe. Je pense que ɗum ɗon ça date de longtemps min yiddame lekki walla yiddame environnement d'une manière générale ko hunde ɓoyne guiɗa pratiquement mbaɗa woni collège emin mbaɗatno ko wiyete gouvernement scolaire à chaque instant so tawi e mbaɗa yimɓe ene poodano poste uji ɓen jiiɗi woni président ɓe jiiɗi woni trésorier ɓe secrétaire min mbiyam yo mbaɗam tan développement durable walla mbaɗam moins chargé de l'environnement par ce que combat am ko hollum komi yiɗano école o tulma katto ji mbuus mi werla mi itta mo ramassé waɗi poubelle he des fois mi yaha mi ƴeddi a bureau ngaji mi holto avec quelques amis min mbaɗa des poubelles à un moment donné ngani Fouta ne wuli surtout école to min janganoɗo ala leɗɗe ala heddara mais pourquoi pas mbaɗen initier des opérations de reboisement de petit à petit wasa wonno wayi donc c'était en 2013 2014 maintenant en 2015 jami 16 jami lycée Thilogne tam ron proviseur Mamadou Sam que je salue de passage o saha mon ministère de l'éducation kanko waɗi kam insisté wi kam Diawara mi nani darnema vraiment mboɗo yinno gara lycée gonga ni gonnen koye vacances yimɓe fof koori mais mbaɗen ɗon planté un arbre min mbaɗen planté un arbre lekki noon tan wuuri ha joni on waɗi lancé quelque temps après en 2016 projet Thilogne ville verte ari vu que j'étais dans le milieu dans le domaine ko ɓooyi nde ɓe gari nde ɓe mbaɗi kam expliqué le projet mbimi donc mi heddata hen caggal garmi mbami hen engagé comme Thilogne ñaji d' abord ha gonmi hen coordonnateur o saaha mi woni chargé de la communication projet o projet foof mbo jogui cartographie mum e nder hooram he kadi Allah waɗi hen suturo min dañi partenaire uji kewɗi ko wayno
MIROIR verte foot en ko une foot développement ko onon mo ganda je vous salue de passage parce que en 2018 dans le cadre du festival on garin toon ha ndoko don ci lañu vers plus de 800 pieds mban participer également à événement hano reboisement ha den ni ciagal dum aussi mbadon organiser AG to bop do mbé déplacer de ci lañu ngari ha do pour wadde participer non seulement pour visibilité ci lañu verte mais également pour wadde conscientiser jeunesse foutankaise Allah wadi o sa kal tour mo ñara four ni jogi un projet de reboisement non ko c'est une fierté vraiment ouais machallah on aussi on jarna hen a jarama Seydi Diawara mi arta gay el prési el manda ko gay prési gay prési walla mi wiya Oumar Gay ren garana meden e point ngaji ma walla ndiyam jimol ma pangole fulbe min kom pul bismillah pulagu e pular mami ha kettoɗa taw koye ɗemgalam saabu ko pular moni ko kangal woni faram somi haalani ngal wallahi mi damfima hooram e jomum kala ne jalla pulag jaltimi yo leydi gueddam min komi futanki jiɗɗo hoore muɗum ganduɗo umni mojita lesɗi muɗum kala no mbo banda men joom fuɗɗilaki min aduna fettoto taw mi waylaki saabu komi galo mo wasaki komi basto mo woytaki komi joolo mo tukkaki komi dabbo mo hoynaki min komi futanki yo mbimami te wallahi mi suuɗaki sabu mo hatma ko jeyɗa e ko gonda herƴini ngudamma pulaar ko ƴiyam tedduɗam ɗam hono muɗum ala pullo ko gando o halantam ko wonta pullo ko jambaaro hañane wolde o dokota pullo ko jontaɗo sa mosi tan o jalalma min komi pulli joom nayi e baali sa yiɗi ko sammi ɓiranma mi hulani mayde kono mi susa gacci ko jeymi denden mi yiɗa wona pecce pulaku tam ɗo majjata mayta sabu baba mi kam ɗum renete way kono teddugal dasataki ɗum rondete mi wima pulaku e pular ko puneji yebata sertude son paami jimmi wiide ko muñalngal mo haalani hay sino wonko woni ala ko jogol fettude sabu pular ko ɓoggol so maccama tan juutat pular noon ko ɗemgal so haalama tan wuurat cosaan ko fina tawa meɗen so renama tan hisat wongo e wongade ko ƴem meɗen so innama tan e dillat carte e caaya buumo kaala hay yo gayna kam joom gallaji joɗi kini kecci o yo pullam soho tondu ñoho pastel felono yeɓire ɗam jogum ko horde ɓe sawi kengle tinde sippam ma wat ko kalni woda sikku ko wasu kono ko fuuta ko wallahi ko malu wiyede ko fuutanki ɗum noon tan yoni ngalu sabu ɓi moƴƴo ko fuuta jambaro ko fuuta sernaɓe wolaɓe ko fuuta elhas Oumar Tall yoni kam yeeru fuuta noon so haalama ciftonen ceerno Souleymane Bal mala luɓirno gandal so tana jambaragal dari haɓa te meeɗa yaru hen taggal kanko oɗo père fondateur du Boumar tokoɗo mi wima moƴƴi to ummi so nag tan majjan fuutanke yimum bamum fotan yejjide almam Abdou Kadir Kane welani ha welani kono ciɗanno wonde dokke Allah sabu wona mo yiɗi foof heɓa ceerno Mohamed Baba Talla fuutankoɓe jingganama machallah sabu hande eɗen jogui biyeteɗo ceerno Mouhamadou Samassa dogani dia seka lañal yeeƴi ak silama saka kural elhaj Oumar Tall ɓaɓa kural jarama joom gonga joom teddungal welani ha welani kono hono elhaj Oumar Tall ala taggal Allah ina laɗo Cheikh Tidiane holmo ko yiyata ko gando ko lamɗo ko dannan yo Allah yeeɓe ya barki joomam o ardo julɓe koolo o lowo fetel hefeɓe mooɗo gorko mo fuuta jalon e ñooro jarama ala fuuti mo fuuta toro assalamu aleykum aleykum salam machallah gay el prési yimalle nde waɗi fayida mboɗo wawi andude seeɗa tan holko huccinma e bindol e jimri par ce que moni foof won passion muɗum mon foof kadi wonko tagata ɗum nadde hunde beela taw baɗowo ɗum walla an guila woni suka tan ɗum woni ko jiɗɗa d' abord ko yidde nde mi tawan ɗum mi tawan mawna min no mbaɗa donc komin fuɗɗi wadde poésie e galle men même si parfois mi wiya comme poète de naissance puisque baba ne waɗi ɗeɗo gueɗe mais o waɗaka édité donc on ne considère pas comme un poète voilà comme un écrivain kono ɗum ko yidde tigui rigui nanimi hen e kiram ɓernde aussi woni kiram ɓernde hande salam ne waɗi compétition nationale de salam chaque année ne waɗa mais heewani ko fuuta waɗat participer heewani ko région waɗat participer par ce que kewno waɗiri ko par région donc mbiɗa yiyatno région e keɗɗiɗi no mbaɗa kono a yiyani hen fuutanke ko sakki ko wattino wadde mais yaran noon fuuta no yaari ki région e keɗɗiɗi ngaji koddiɗi voilà e min no jiimi wonno feere waɗi kam makke no feewi mbami hen de recherche holko woni salam d'habitude ɗo hewno waɗede ko salam en français e min gongoni ko français puɗɗimi waɗde salam o mais oɗo saaha
salam ko buri heeru mbaɗen koye pulaar yidde bindol gol koye français mais saɗa yimo ɗum jimata ɗum koye non mbiɗa waɗa pulaar français fof hay bindol hay deftere nde waɗi pulaar français fof non deftere nde ko français wala jimi hen mais mbiɗa waɗa salam français aussi ok oɗo saha ko salam pulaar tan kemi wadde mi dartiniɗo français o beele salam fuuti mi hettine beele ko woni fuuti ko suhaɓe kañumen ne mbawa wadde ɗum noon sabu salam hannde ko hunde wonde fayida merci seydi Gaye eyi ko wiide bandiraɓe tan ha joni eɗen émission meɗen MIROIR kadi e ñanden wonmo invitnoɗen ɗo émission meɗen debbo africa taw ko Aissata Guellejo wonko haali ɗo hakkude makko e Demba Guissé nden ha joni haala ka heewi kono hay goto nanani gartuɗen hen nde tawno eɗen kewi wiide haala foof wonɗo foti arde tawno haala woyino wi ko tagui goyimi wi mi haalama ɗum fota haalede mi haalirako ɗum mi fota haalirede ɗum tagui enen en kañonta ko haala kadi yo yimɓeɓe paam tan télé meɗen ko télé fulɓe foof ko télé sénégal naaɓe foof kadi kala neɗɗo pullo en pamɗintamo en jawatamo eɗen bismomo ɗo e plateau ji meɗen nde tawno télé ɗe ummini ko sabamde wallude leñol ngol par ce que eɗen gandi hay leñol gotol wawa yaade sans communication hay ɗemgal gotal wawa ƴillitade sans communication ɗum ɗon noon neɗɗo foof eɗen bismo ɗum ɗo e dokka ɗum kadi ndimago haalde ko yiɗi ko haalde tawna hudde e ƴattoje kono yimɓe paama guila nde haala ka yalti eɗen jokkodiri e famille Demba Guissé kadi yoɓe paam en bismimo ɗo Demba Guissé guila nden kono maaro ko Demba Guissé woni mo heɓani yaajede walla mo parani pour arde kono kala ñande Demba Guissé pari pour arde ko mbiyata ko eɗen gudditinomo dame meɗen la porte est grand ouverte yo ar emin padimo e doole e kadi kala émission mo yiɗi bismede ɗo e Piindi TV ko min Sali DIA tigui daroto hen haw ara nde tawno ko ɓiɗɗo pullo kadi omo yiye e plateau ji waɗɓe ko wona fulɓe wadde noon tawi woni ɓiɗɗo pullo o watti yimde pulaar fulɓe ene keftinimo ene jiiɗimo ene yooɗa kadi o yiye e plateau ji haal pularaɓe no yirta e plateau ji goɗɗi ni wadde noon ko wiide bandiraɓe tan en bismima Demba Guissé o kañum woni mo heɓani mataw parani pour arde kono kala ñande o pari pour arde yo ar emin gudditanimo dame amen minen Piindi TV emin gandi kadi nomin gudditirimo dame amen ni ko noon téléji fulɓe fof gudditirimo dame makko yo ngar o haala ko yiɗi ko haalde yo ar o bisme en tant que ɓiɗɗo fullo yo ar o bisme o yiyodire ɓiɓɓe fulɓe o haala pulaar ɓe nana ɓe ganda tigui ko ɓiɗɗo pullo tigui invita kadi e plateau ji fulɓe wadde noon en jooɗi tan guila nden faade joni so tawi en kalani hen ma wonno yimɓe jiiri ɗum kono wonano haydara so wonano ko noon nereɗen en kañoraki haala kadi kalɗo jooɗiɗen kalɗen ko haala moƴƴe nde tawno eɗen gandi seeranɓe ene keeɗo meɗen hellifaɓe ene keeɗo meɗen eɗen goni wona darogal woni yimɓe ene jooɗo ene tinto e meɗen wadde ene moƴƴa kala ɗo jooɗiɗen ƴeewen jonde men guila e ɓowndigal meɗen ha jonde men no joɗɗotoɗen kono kadi ƴeewen haaluji men en jiiɗa haalde haydara ko eɗen jawore Allah ko eɗen mbiyecim wadde noon haala mbaka noon en kañontako ɗum wiide bandiraɓe tan gartiren hagguillaji meɗen gussen haaluji e réseaux sociaux ji taw ko haaluji gona dendunoji walla taw wona nafoji taw wona gona rendunoɓe yimɓe pour mbawa liggade par ce que mboɗo heewi wiide ko golle ɓuuri haala so tawi kadi haala heewi golle ngala haydara ɗum wona ko nafta leñol ngol wadde garen gonen neɗɗo goto kala haala wawa ko yaltude mbaren hen seesa ganden no kalduden ɗum par ce que hen saahaji haala ene haalde no wodani hen saahaji kadi haala ene haalde no ganduɗa cikkuɗa ko noon woori taw haydara hen wodani wadde noon teyde ene moƴƴi wona e ndiyam tan moƴƴude koye neɗɗo o wadde noon ko message tan mo jinnoɗen wadde lancé guila nden faade joni faade bandiraɓe faade fulɓe kala e faade kadi e Demba Guissé kala ndo pari inchallah ɗe gudditinmo deme meɗen bisimilla makko e Piindi TV mi artema e Gaye El Prési gartana meɗen e yimande nde ganduɗa mbiɗa ko yimande wasu mi wima min ɗum ɗon soƴƴata ko birƴi saabu Allah hokkita luɓat sa andi ɗum tan ma wostu dille celluɗo ne ñawa bawɗo no ronka dalu no wasa te basɗo no Allah neɗɗo haydara wawa gandan tan ko ñande dafeɗa neɗɗo haydara ala so foof no e ɓucciraɗe e juuɗe ma neɗɗo haydara anda saabu hay janggo maɗo humpuma te ne wawi ñalamo ara payda nano e ñamama bandam mi anda so tawi faami kono mbimi ko ya ustu waso beele balɗe juuɗe limtaneɗa saabu neɗɗo ala ko woni ko tagaɗo neɗɗo ala ko jeeyi
sabu kañum hoore muɗum ko jeeyaɗo mo hawti ko mum fiiti becce oɗon juumi sabu goto frani yejjidde oɗo aduna ñiɓaki ko ɓaari hande aɗum wawi welde ha cikka ɗum musata janggo ɗum waylo muusa metta hakkutoɗa hoore ma ko dañƴa hewde famɗude yo wonde nundal sabu man waso on mayde ko mayde peral taga tinani sora fittandu aade ko ma e dase sabu ko ma loote ko ma wire ko ma juule fof ko ma waɗane ando aduna oɗo ma egge lakara hoɗe wadde min ala ko nafata telin balaɓe woppu ƴeftude becce gudda e bande wamma ɗum mayta ko bonde sabu kala ɓurɗomo nunɗude ɓuranma battane moƴƴe kono kala ɓurɗomo wasade on serata e nemsude assalamu aleykum waleykum salam Allah jarama a jarama Gaye el prési oɗo poyam noon ko poyam Samba Diawara o konko wino tottuno kam titre o yo windi kanko tottunma ɗum wadde mi arta Gaye makko mboɗa andi hankkandi ko keddorɗen heewani Samba Diawara mi arta e ma tan e ɗo goppinoɗa ɗo Thilone ville verte a haali holko nannuma hen fof kono woni question e ma tan kadi wonata konngol ma mbayni kadi mbaynoɗa bandiraɓe mi arta Gaye e Gayel prési e dernier point makko gudden yewtande ha saaha goɗɗo ko wiide caggal nde natɗon e Thilone ville verte on batti hande lorde leɗɗe e nder Thilone walla ni e nder Fouta ko taari diwan meɗen Bosoyo ko fof bel won changement mo jiiɗon e nder Fouta eyyi merci beaucoup min jii changement no feewi parce que nden wona ham leɗɗe lorta e Fouta Fouta guila dawa dawi no mbiyata ni leɗɗe lora ñande foof mais probléme o ko probléme de suivi joguiɗen yimɓe garano lora paari jaaha laamu men mais minen nde min gari nde surtout avec le projet Thilone verte min change jaɓɓal jaɓɓal ko holɗum arde gawa payi toppitoɗa ɗum d' abord que c'est une première min mbaɗi influencé village uji keddi ɗi foof batti waɗi koye noon kadi sa yi o saaha surtout ɗi duuɓi ɓennuɗi Fouta en daña toɓo no feewi ko yettere Allah nde ndeɗen jooɗo ndungu ne ara ma fuɗɗo e siltude nde dañen toɓo mais alhamdulillah joni so ndungu fuɗɗima tan kono heddiɓe dañira toɓo ni noon dañi hen toɓo je pense ɗum noon c'est faut dire que alhamdulillah c'est grâce aux initiatives vertes mo furankoɓe Thilone naaɓe Agname naaɓe guuri keddi ɗe foof ndendi mbaɗi ɗum noon tagui vraiment hunde change goɗɗum ɗum ko on a créé des emplois gonga ni ko projet à but non lucratif min ngala des moyens min ngala beaucoup de partenaires mais on saaha holmo ganduɗa ɓen Thilone chaque fin du mois ɓe keɓa ko wiyete salaire walla ɓe keɓa ko wiyete motivation taw liggueyma ɓe nder projet ko rose walla rende leɗɗe ɗe ɗum wonti ce qu'on appelle un projet rentable pour tout le monde holɓe ganduɗa aussi ne joguino jardin ngaji mumen ɓe ganduɗa holno jardin joguirte ɓe ganduɗa hollin produit cohluɗa avec le projet là yimɓe avec les techniciens qu'on a je sais de passage technicien jamen Demba Diallo ne wonde Amadou Tidiane Diop wonde agent eaux et forêt gondi Thilone ji foof kamɓe eɓe jangguina yimɓe jardin ngaji ɓe holno lekki awirte holon fumier cohlata holon période poɗɗa wadde semé holon période poɗɗa répliqué holon période waɗa ko wiyete ko remportage walla holon période mbatta ko wiyete tourliaison ɗum ko terme uji scientifique o saaha ɓe kolliɓen vraiment holno waɗirte kadi guuri keddi ɗe mbatti wadde ko way noon o saaha sa yi Agname joni kono Agname gollini ma toon suuka dari ne wiye Moussa Sall kanko fuɗɗi initiative Agname Goli vert o saaha alhamdulillah début ɗo o soddano leɗɗe o yahno Thilone walla o yaaha Dakar o saaha kala leɗɗe mo awi Agname ko itti ɗum ko nder pépiniére makko mo ganduɗa woni ko galle men Thilone ko kazalika emin dokka leɗɗe partout e Fouta emin gawa leɗɗe partout également e Fouta kadi o saaha emin jogui pépiniére ko ganduɗa pépiniére communal kañum waɗa alimenté pratiquement Fouta foof kadi kala espèce ko jiɗɗa taw ko lekki que ce soit ombragé que ce soit fruitier sa ari ɗum ma taw ɗum toon voilà emin ñagora vraiment yimɓeɓe suhaɓeɓe ko wona Thilone ñaaɓe ko wona fuurankoɓe d'une manière générale ɓe gandu vraiment projet ji mbayno noon ko ce sont des projets en long terme goto foof kala to wawi darade ha projet ji mbayno noon ɗi jogo fayide wuuro he jogo fayide aduna he yoɓe gara ɗum ɓe mbaɗa participer activement à ces initiatives là kadi mairie ji ɗi yoɓe gandu ɗum ɗo ko compétence transféré min Samba Diawara somi awi lekki wona hoorema gawami ko mairie par exemple ko compétence mairie janggo jaam wiyata bilan Samba Diawara wiyata asa waɗa bilan wiyete ko mairie asa waɗa bilan ma mairie sene waɗa bilan mum parmi les 9 compétences transféré environnement après hen caggal donc kamɓe aussi ɓe jecciro initiative uji ɓe jaggue combat he ɓe nder budget maɓe goota ɗi ɓe mbaɗen inscrire l' environnement puisque ko hen jeeya so ɗum ɓenni mbaɗa jaranoma merci pour disponibilité ma
merci vraiment et mbaɗi yemma de très près et dardema également mo joguiɗa e Fouta dardema mo joguiɗa vraiment pour yoltude leñol ngol pour wadde participer activement kono pulaar wawi heftinede partout an aussi merci beaucoup mais waɗi remercier Gaye e kala gonɗo e télé Piindi TV kadi min gardi woni Samba oppi ko liggey mum aydi ɗo hen vraiment pour wallude min ko mécanicien international kala mon joguiɗo oto mum vraiment sen waɗi pan toxoso en wawi jokkotirde so pari yomin jindir less inchallah ko téléphone ɗo woni ok voilà merci beaucoup o waddani min Allah jarama Samba Dia warto fara baba machallah ko weltanadema tan wiide kadi message o kadi mboɗo sikki bandiraɓe foof keeɓi ɗum ko wiide bandiraɓe tan yoɓe mbattu tigui e leggal nde tawno ko leggal woni gurdam nde tawno ko leggal fodata tooɓa ara te so tawi leydi toɓani yimɓe mbawa wurde en jii hande sa yi hande Fouta watti tobde ko par ce que hankkandi sukaɓe batti wadde reboisé ɓe batti hande lorde leɗɗe e nder Fouta wadde noon yon jokku hay goto to am machallah ne jaami ñanden guure amen mi welti par ce que mi yi nden ala ko jirta e Fouta men sona ni wekkiniiji te ni wakkina ala fof ko nafata par ce que idi fof kala lekki wonki sara muɗum waɗat ɗum te wona lekki ñamiteki wona lekki nafoki hay hunde kono noon hande mbaɗa leɗɗe ganda ko leɗɗe joɗɗe ko fuluruji joɗɗi e nder galleji en sinka galleji kadi eɗen gandi tigui ma wot kadi ko nafti men mbaɗen kadi leɗɗe ñameteɗe ene wuura e nder Fouta kadi ene jibine e nder Fouta kadi naftorɗen wadde yo bandiraɓeɓe yoɓe batti haqqille mabɓe tigui e leggal nde tawno ko leggal woni gurdam garten Gaye el prési Gaye e plisi konngol ma mbaynigo o sa pari mbaɗa poème ma dernier poème faade e hakkude neɗɗo sikki mbiɗa ko jinnaɗo gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo eyyi ko waɗi foof ko jarnadema e invitation ma donc wona hunde wemde saabu premier contact jawiɗa min komin keɓani banggue kewɗi voilà jarnade aussi Samba Dia saabu konko waɗi récolté oɗo émission ngaji kewɗi sabu an yi ko konko tan noddanma donc toujours mon disponible pour min mi salmina bacce aussi e ko nan ko mi salmina yibbam ko no Ousmane Sileysi donc nana asulam Grand Yoff Amir Sall donc nana Noksot ko ɓiɗɗo walinki kamin ko jiɗɗo ko mbaɗami ko kono komi salmina bandiraɓe foof donc wiide moon ko Gaye el prési ɓinguel moɗon miñiraguel moɗon assalamu aleykum waleykum salam wadde Gaye el prési waɗan meɗen dernier point ma garen hankkadi gudden yewtande ha saaha goɗɗo e oɗo poème ko jinnaɗo mbimi ko malaɗo e muuɗo yo teddin jinnaɓe mum saabu ko tongu des foof artat koye tapere jomum ñammini yarni holtini hay goto wawa yebde bamum reeni ndeme jeygol no e dañataki no foto yimmum nene ko mbuɗo nangi kanko ɓuuri ay hoodere lerde daw makko ɓuuri tarkuru ɓuuri aaye saabu ko ɓayre mi wima mo yawi yimmum o lemtate koye jasɓe saabu jomum mayɗo haqqille deƴani kala to jooɗi ɓernde wonata koye fasde jinnaɗo teddinte hormete nenema fijje mum dalde mum saabu ni san sa woɗɗi tan o yewete mi wima daw makko ɓuuri tarkuru ɓuuri aaye saabu so diwma tan jaɓete neɗɗo a wawa dañde foto e nenema saabu konko tan ñagoto Allah kala nde mayde ari yonomo woppuma yimɓe foof ko gotum seeri ɗumen tan ko ɓuura haade dow jinnaɗo mola dow nene yata walla sa ɓoyta garta ko wayde fayida watta ma miñe mbitto goppuma ko wayde fayida watta aduna o niɓɓitma gurdam softirma bandam mendas to e fami kono mbimi ko ya teddini ya hormo ya yiɗ ya wallu nenema nenam ko debbo jarɗo mantude hande man fentamo jumol kala en helmerem ñalle sinkude o wona beɓɗo ñambude sabu hay sa limima jamma ñalama hono makko sikan sadi koɗo yitude nenam ko jarɗo wiide jarama jammaji dabbuni waɗi ɗanaki temeɗa wiide jangama kono somi yimi nene uppi baba kono gandi waɗi ko boni sabu min ni no mbami wallahi ko babam waɗimi bandiraɓe en gonani e woote ha kini sikki mi jingui en gonani haalde ko wodani ha kini wiimi fini kono hono babam wallahi ko Allah tenni mi yani sabu ko foti wonde hakkude baba e ɓiɗɗo o timmini ɓiɗo won cukalel okem umaram alfoutiyu jam sa wawi namdu wittu nde ko poɗɗa andurma andu hande noon so woni caali waɗi ko babam wonduɗo saldu babam o wona jowlo o siforte ko daro kala to soyna wi ndeysan ndaari o jontaɗo garo o hewani jawdi ha komo sifore galo kono kala ko jimmi moƴƴere tan ndeysan o hofta o daro babam ko gorko jontaɗo ganduɗo hoore muɗum joom diine aada cosaan bawɗo galle mum ananani babam ko gorko jontaɗo ganduɗo hoore muɗum joom diine aada cosaan bawɗo galle muɗum min woƴimi ko est ce que ma ɓiɓɓam dañi babiraɗo baɗno babam baba hono ma ala kala to jooɗi ko ɗum won haalam ya wuur ko juuti inchallah assalamu aleykum waleykum salam
Allah jarama a jarama gay el prési machallah waɗi fayide wadde dukki ɗum dendagal jinnaɓe nde tawno mboɗo heewide kala ko ɓiɗɗo dañi foof yo yettude jinnaɓe muɗum nde tawno ko mbiyata ko duwaw jinnaɗo ɓuuri talkuru duwaw jinnaɗo ɓuuri aaye kadi so neɗɗo dañi duwaw jinnaɗo haydara sattani haydara kadi sattirtama ko foodi foof ko keɓowo nde tawno ko kañum tigui woni doole ɓiɗɗo wadde yallah junno balɗe mabɓe moƴƴinde battane mabɓe yo duusa ɓooye wodande wurdaɓe ɓe gurdaɓe ɓene nde Allah yurmoto yafoto jinnaɓe hannaɓe aljanna ɓe mbiya kala gurdaɗo yo toppito jinnaɗo mum tigui nde tawno sa toppita jinnaɗo ma guila gurdam so yeehi ma nimsit tawa hankkadi nimso nafata ade ɗe mbiya bandiraɓe tan ko ɗum wonno yewtere meɗen hannde ko ɓe ɗo bandiraɓe worɓe ɗiɗo bisminuɗen Oumar Gaye walla mbiyen Gaye el prési taw mo ganduɗa ko windiyanke yimiyanke wittiyanke eɗen beltonomo eɗen mbiyamo kadi di courage yo Allah hebbin hono makko ene fuura kadi yo Allah hokkumo jawfunude jangde makko foof haw yetto kadi ɗo yiiɗi yettade ɗo haw jeeya kadi windiyankoɓe ɓurɓe mawnude e nder aduna he e nder windere nde haw hande o rawa pele Amadou Hampate Bayen e ko way noon ɗum noon Allah ne wawi ɗum yo Allah waɗan en jetti Allah kadi en jetti to hara Baba Samba Diawara ganduɗa ko miñiraɗo moƴƴo mo keftinɗen duuɓi hannde e kitali nde tawnoɓe kewiide so tawi suko laabi juuɗe tan rendat lahal e mawɓe nde tawno sa yi hannde o noddi kam tan o haalni kam haala ma mi jaɓi ƴettudema ko andudemi neɗɗagal makko e andudemi kadi yidde makko fuutankagal e kadi haqillantagal makko manggal nde tawno duuɓi ɗi wonɓe jettaki kono haqillantagal ngal yettimo ɗon kalnanmo waɗi kam suggére ko neɗɗo baɗon makko wonata wadde mbaɗa andi somi waɗi on invité e plateau he ko nafoore wonata kadi mi yi nafoore nde yeeɓiyankoɓe kadi ma ji nafoore nde wadde ko wiiɗo noon fotan bon courage yo Allah o wallit yo Allah yettin fandare eɗen mbiya bandiraɓe ɓe fof tan yewtere nde kala ko feewi hen ko Allah subahanahu wa taala ko ngakken fof ko enen kono wonano ko ɓurani meɗen jogui noon hande kabbirde ko Thiatou Wale assistant makko kono noon to e montage o jogini en ɗum ko Ali Samba Ndene Fall kanko woni infographe men woni monteur meɗen kala ko feewi image uji ɗi son uji ɗi fof ko kamɓe jetti Allah jettiɓe kono noon maquillage o rewi hen ko Kumbis Babou jetti dendagal yeeɓiyanko Piindi gila ɗo e leydi ndi hay caggal leydi ndi kala ko feewi yewtere nde Allah subahanahu wa taala ko ngakki fof enen ko wonani ko ɓuuren men jaam dow jaam less jaam hakkude o jaam ɓol han duume men Allah jarama on jarama KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma